golle o yo ya Allah o liggotoɗo o yo ya Allah eyyi ko noon ha jooɗata ha nangue hoore fuɗɗoya ɗum caɗele men eyyi kala hen ɗo to jaaɗa ko 10h 11h ɓe fuɗɗata ala hoto ya sa yeehi toon a woni joom haajo a yeehi 7h a tawata ɗon liggotoɓe e goto arani ɗoo eɗen golle ɗe so yiɗama waɗa barke alay saago roƴe law dawe beele ma barke dañe hen ɗum noon ko ɗon woni waktu arsugaji peccete foof waɗete yante duwaw mo nelaɗo sa ah sallam duwoni leñol ngol yo dañ barke e subakaji mabɓe ɗi ne jeeya hen soɗot jaaha ƴeewa jaadiɗo nelaɗo wi jahowo goto ko seyɗani neɗɗo goto tan yahane ɗanno ko seyɗani en kalani noon joni jamona abiyé ma avion aɗa joguim jaɗɗa mais hanki ɗannele ko lawol aɗa umma wurma anda to paada ma daña jaadiɗo eyyi ɗiɗo ko seyɗani oyi noon tato fayi dow ɗum ɗo woni ɗanngal ɓeɗo de hankkadine Allah wondade mumen kono goto tan ne yaha oyi ko seyɗani oy ɗum waɗi so yimɓe ne ganduno ko wonno e telde e yeewede hay goto e mabɓe wonata kañum tan goto yaha ko noonne kay sa suuɓima yaadiɓe gardi noon goto maɗon kala haala commande a yiyah capitaine yiyak soɗo mbaɗnen dal il faut gardi noon goto nelaɗo wi kala nde yimɓe gooni tato sene jaaha yo gardin goto eyyi kala ɗo jiɗɗon wadde o namdo miijo moon mais kanko yamirta mbaɗon o haɗa goppon ha lawgol yuɓɓa eyyi kono a goto foof wona gaari goto foof tufira hoore mum banggue eyyi lawol moon yoɗata ɗum waɗi alay saago cuɓoɗon gardiɗo mbiya an de min gardini an won mawɗo lappol no mbiyaton ni ceerti jaɗa eyyi an won mawɗo lappol eyyi mawɗo lappol gardiɗo ɗum l'islam koko jangguini ɗum eyyi ene jeeya hen ɗannotoɗo Allah ne rokkimo duwaw makko ne jaabe eyyi ɗum ɗannoto men ne jeebi ɗum ɗannotoɗo gonɗo e ɗanngal eyyi kala ko duwi ene jaabe nela sa sallam wi yimɓe ta to duwaw mumen ruttetake dawatul maslum toñaɗo eyyi min toñma kala ko duwiɗa e am jaggat dawatul musafir ɗanniɗo duwaw mum koko jaabete dawatul walid ala waladi e jinnaɗo ko huɗata ɓiyum ɗum kadi koko jaabete isan ɗanniɗo ɗo woni ɗo duwaw omo jaabane duwaw yo duwo haajuji makko yo duwo programme makko eyyi kala kadi ɗo waɗi escale avion yo walla jamma yo o dartini eyyi yo wi kam ko famde foof audu bi kalimatillahi tammati min charri ma halaq so wini hayso tawi ko ladde baroɗe wonno ladde daasi wonno ma Allah renmo kam ɗo wallini walla o ñallinɗo haw ummo ɗon hay hunde heɓatamo ɗon ɗum waɗi hayso ko galle keso dañja walla appartement ma keso kañja kala hen duwa audu bi kalimatillahi tammati min charri ma halaq no sattani no fewi quoiwonano cettato no fewi a famine ɗanngal salminoyde Dieynaba aɗa wawi duwade jaabo machallah noyi ɗanngal duwade jaabo eyyi ɗum woni ma faam ɗum ɗon ko hen jeeya then en jeeya hen noon so Allah newnima haajuma humtima duttitoɗa a yiilima dañi hoot haajuma humtima hoot eyyi wona jottade ene waɗa goɗɗum ala ko ƴewnoɗa ko humtima dañi artu ɗum waɗi nea saa sallam wiyatno asafaru qitatum min al adab o wi ɗanngal ko taƴatinde e lebte wallahi ko lebte mawɗe gongade oy ko wani noon o wiwat noon yamnaw ahadukum taamahu wa sarabahu wa nawma o wi ɗanngal ne hadma ñamde ma no jiɗirnoɗa ñamde ma no ñamrannoɗa ene waylo gonga noon taw gownoɗa ko laccire ha hoto ga to gonɗa to deferaki hako wona eyyi taw gownoɗa ko yerde e kosam walla goɗɗum ɗo ala toon eyyi ko café touba ɓuuri wawde yeeyede walla goɗɗum eyyi ɗum noon ko haaji goɗɗo en hadma jaramma eyyi ene hadma kadi ɗoygol ma wallahi wonɓe ganduɗa so dirti hay so dirtu tan jeehi koɗoyi galle ɗanota ko on jamma wat noon gowani ɗum eyyi so enege hewɓe so lelaki e mbaldi mumen pour ɗano rek ko caɗele so mbaldi mumen wayno caɗele ɗum waɗi ɗanngal ne hadma ɗum ɗo foof ɗum waɗi nela salah sallam ida qata nuhmatahu fal yajil ila ahli eyyi sa geyni haaji ma o yima ruttirta to koreji ma ñan ɗanngal ko fandare joguiɗa hen sa dañi ɗum garta joni noon ɗande men hannde ene waɗi caɗele mawɗe ɗanngal waɗi ko pecce tati won ɗanngal ngal ganduɗa ko dewal Allah dewal Allah wayno yaade jokoyde en ɗam yaade hajju yaade umra yaade fewnude hakkude taƴodirɓe nandi yumma wona ɗo tamba jaaha calmina ɗum yumma to hoos walla kawma ɗum ko ɗanngal dine ko jokkere en ɗam ko dewal Allah moƴƴere dañata hen so tawi kadi hayso wonano enɗam ma musidɗo ma ƴewroya ɗum sibo Allah tan ɓolo gummoɗa ɗo jaaha omo woni thies gon musidɓe jaaha ƴeewoyamo dañata hen ko martaba Allah subahanahu wa taala yiɗma hono no jiɗirɗamo ni gorgoto ummimane salmina gorko goɗɗo goɗɗodiri so l'islam wi gorko noon ko neɗɗo o haalata ko wona ɗo ɗum
neddo o haalata ko o faandi tihen wona gorko tan walla debbo ala neddo e hoore mum wiyata gorko ko e debbo so waɗi ɗum gorko so waɗi ɗum fof ko gootum ummi omo yaha Allah neli malaka waɗi ɗum no neɗɗo ni falimo emoto paada e wuro maani o ko mbata mboɗo ƴeewo yakaari hol ñamande o ñamluno maɗa yoɓam walla holko waɗano ma no ruttamude o yala eyi ko yidde woni hakkunde amen mboɗo yaha mboɗo juuri am ɗum ɗon oy min komi malay ko Allah nelimi yomi haalane Allah ne yidma sibo yidde ne jiɗɗamo nde tan ɗum martaba ɗan ummade yiliyanen en waɗi ɗangal ngal ganduɗa ko bakkat sa yeehi pour wofoyde Allah walla yeehi to ganduɗa ko mawninten ɗon ko wona Allah eyyi ɗum ɗo kadi koye goofol Allah gonɗa ɗangal keddigal ngal wiyete ko mubah eyyi ɗum koko dagui sa yiɗi mbaɗa sa waɗi hen ko moƴƴi daña hen baraji sa waɗi hen ko boni daña hen bakkat mais kono aslu o ɗangal e hoore mum koko boyla mubaho de ɓuuri saɓorde seeɗa eyyi ɗum hane jonno mubaho ɓuuri saɓorde den ɗum man ma paama ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa yimɓe ne poti wattude hen hakkillaji mumen e ngal ɗo ɗangal ko hunde mawde e nder l'islam won yontaɓe konno ko saba ede yaman ko laamuji ɓooyɗi gila nelaɓe hewɓe garani dañino doole toon basar ɓeɓe koɗnoɓe dañino hay baras mabɓe mawɗo ha Allah waɗi kawisaji mawɗi gari toon mais kamɓe Allah rokkuɓe hakkude mabɓe e guure mawɗe foof Allah waɗi hen guure ɗe ganduɗa eɓe waɗi hen toɓe ñallinta e toɓe mbalata kono ɓe jeddi Allah nemamo Allah waɗani ɓe o ɓe mbewi ha mbi Allah joni yo woɗɗin ɗanle mabɓe Allah sariɓe sakiɓe masalan soɓe gumminoma subaka so heure bottari yoni tan ɓe dañat wuuro mawgo ɗoɓe ñallini so heure hirande yoni ɓe kawrat ɓe jettima wuuro mawgo ɓe daña ɗoɓe kirti so heure lelgol yonti hawrat ɓe jettima joni noon ɓe mbi kamɓe ɓe jiiɗa ɗum ɓe jeddi nemaji Allah waɗaniɓe ɗi alaade mabɓe caɗele no ɗum ɗumannin oɗon gandi onon hay rendo men hanki mawmen ɗanle ɗe goɗɗani e godduɗi hen foof ko jaaɗo Salum ɗum mawɓe hanki ɓe mamiraɓeɓe bawiraɓeɓe ne gari nde ɗaɗɗe godɗuɗo foof ko jaaɗo Murtani e ha ɓooyi seeɗa gabbi watta yaade Côte d'Ivoire ha yetti Cameroun fayi kon waɗi ɗum ha ɓooyi seeɗa noon sarie ɗo joni ha laakara oɗon jaaha eɗen jiiloyo wona e ɗum ko hollirde dagal ngal ene gabba ene yaaha mais kono noon eɗen jogui caɗele mawɗe e needi e nder galleji he e needi e nder rendo he même ɗo e woni caɗele men hen mawɗe gandi ɗangal ko hunde waɗɗinde eyyi neɗɗo wawi wiide mi wawa liggade e wuuram to batte hakkille makko ɗo jibinami ɗo mawnumi eyyi mi wawa yeyde ɗo julɓe mi wawa yeyde ɗo mburu eyyi mi wawa wadde ɗo ɗum wawa ɗo ɗum mais sa dirti e rendo he aɗa wawi dirtude ɗum mi ɓooyi haalde ɗum e koreji men Foutan ko mbimi joni tawde kongo ñawi eyyi gabo boni e sukaɓeɓe nene garta mbasa ruttade mais yooɓe mbahlid Fouta men o min ko damga kodmi eyyi misal kala mais min ko guenar kodmi eyyi koɗɗo damga eyyi mi dirta damga mi yaaha ha laaw mi golla toon eyyi oɗo koɗɗo tooro yo ar ha guenar o golla ɗon mais enen jooɗi en gacci ɗum en mbaɗani ɗum eyyi koreji men hakkude bawal e kayor e ɗum ɗo ɓen nene jooɗe nder guure men mbaɗi magasin aji mumen e bidikaji mumen jooɗi nokka ko ɗanniɓe men gaddata e jawdi gartira nawa leyɗel mum te enen Foutankoɓe ko hayɗen wostodirde ɗum ha tawi meɗen mi wiyani ɓe pota yaade toon de e min ko sukaɓe men ronge jeehi gar jiilima garti to yu boni ɓe garti joni ko yoɓe naate nder guure he an a yiiɗa gollude ɗo mais ya diwan goɗɗo golla toon mbaɗa toon palacel ma taw kadi aɗa haalde mabɓe nandira e mabɓe golla ɗon aɗa sa waɗi e boutique ma gorgol ma en gaynat yumbañ ma en kaw ma en garanan joɓata mbatta yata hen limma ha jana eyyi joɓata ña gara tan mi baɗiraguelam kale galle defani hande lim ɗo nitrel nebam walla m ɗo e kiloyel maro ñama birguel ma haalaɓe gasi yande so gayni kadi ɓe jennuma mbiya ka ɓoccode a bonni wadde tawa kamɓe ñami haalaɓe si dirtuɗon ha banggue goɗɗo won suhaɓe hande nen ɗo ɓeɗo bawal bawle Modou Modin jogorani ummade Fouta hay sa yiɗi nawde Amérique ɓe jaata koɓe dañata toon koɓe jaata eyyi ɗum kadi ko toɓɓere wonde mbayliten guure ɗe yimɓe jaaha jiiloyo toon woni hen joni noon sohna ceerno Tidiane Diafouda ma femme